Capande nay tawete to kabada ko diwal e nder Casamance worgo leydi Sénégal. Ahmadou Barouba. On jarama e jokkude heɗadere fi fulfulde rogere men ɗimmere nde kono men hande o wiyete ko Abdourahmani Bari teskotoɗo dawro omo yewta en ko humpiti e sungoji waɗunoɗi to Côte d'Ivoire e ko ɓoyani ko ɗi wawi battinde e dawro leydi ndi o yewtidi ko e goto e nultodiraɗo men Abdoulaziz Diallo. Jentore men mawde hande paɗen ko Tchad kalen e haala peeje ɗe rewɓe waɗata gam famɗinde ndamin moƴƴitinde awraji mabɓe hande o hay rewɓe resaɓe no waɗa o alhaali caɗele no tawete e mum ko winda e jayneji ɗi Rama Diallo caggande calminmami ko ɓuuri hen tengtude. Amadou Barouba han kasin en jahan to Gabon ton en oligui ngema fuɗɗi yewtidinde kureji leydi ndi no moƴƴinirta laamu makko en kalan haala hakkude France e Niger kaldan ana won toon ɗu yalla ɓe jaltimma yoga e kununkoɓe kaake kun koko winda e nder jayneji ɗi joni garten ko ɗen toɓɓe woni hen ko ɓuuri mawnude kono ɗum ko joni kabaruji coftal ɓalli tedduɓe coftal ɓalli ko non tigi kabaruji coftal ɓalli Rama Diallo e kabaruji coftal ɓalli hande baleru kange na mbiyen ballon d'or Afrique noftete hande na mbiyen o suurete hande kanko Salif Keita non kanko woni Salif Keita hono mbiɗan hi andiraɗo Domingo lollinoɗo fiya ballon leydi muɗum Mali e to leyɗe aduna piɗannoɗo kinɗo ɗo no AS Saint-Étienne e Marseille to leydi ɗon to championnat ji France o moɓete hande caggal mayde makko ɗiɗi nduɗo lewru wakkati o tawano e duuɓi capanɗe jeegom jagorgal Mali kalfinagal coftal ɓalli ana noddi o gorko mananoɗo hamtorade fija ballon o waɗane teddugal kanko arano e balleru kange Afrique kanko on imo jeymoɓe de caggal ngal ɗo teddugal ngal ɗo ahikana handen yamde 15 ko toon to Mali wonata Rama Diallo coupe du monde de club waɗanama urƴa hanki non fedde FIFA ɗo wono nde fedde halfinande fiɗa ballon aduna waɗi ɗe golle kenga talatare nde ɓe andini kippuji e tondiroji e kawre clubuji aduna to fandu fuku koyngel fijoji ɗiɗu puɗɗan 12 fayade nogay ɗiɗi lewru sakito tondu e nde ɗo hitande ko waɗete du to Arabie Saoudite. Amadou Barouba en jokkat ha joni kabru coftal ɓalli no ɗi fijoji jaharata toon. Manchester City champion d'Europe kañum wonan e dande fuɗɗude fijoji ɗi fato ɗiɗaɓal e to dirɓe mabɓe andete caggande fijo tataɓo caggal e to hakkunde club Levon nde Mexique e Urawa Reds mbiyeten nde Japon eto hasaki e tiiɗude ɗon hakkunde Manchester City e goto ɗiɗo clubiji e kawri goɗɗe ɗe Al Ittihad mbiyeten nden e Auckland City FC aldoto e to ndirde Amadou Barouba caggal ɗum ɗon Al Ahli e fiddan e jaaliɗo ngal ɗo kawral aranal e kawral ɗiɗaɓal ngal Olympique Lyonnais kañum du ana wonta joni filade moy woni lomtowo ɗum to fandu o hedande hoore ɗon diɗal ngal caggal nde Laurent Blanc andini acci nde lunde Amadou Barouba taw ko inɗe ɗiɗi ana gona e milanede lomtude o fayso tawi inde nden hokkaka taf a jarama no fewi Rama Diallo koɗo men hande kono men hande million ji jeetati ɓiɓe Côte d'Ivoire no noddano e subagol ardotoɓe diwe 31 e caye tokose 201 jaltuɗe suɓoji ɗi ɓangini polgu mawngu wonande fedde RHDP laamine nde Abdoulaziz Diallo nultodiraɗo RFI fulfulde yewtidi Abdourahmani Bari teskotoɗo dawro omo yewta en ko humpitiɗi sungoji e ko ɗi wawi battinde e dawro leydi Côte d'Ivoire ndi ko kanko woni koɗo men hande immorade Abidjan lamorde Côte d'Ivoire keɗoɗen ɓe Modi Abdourahmane Bari mi salmini on jarama Modi Aziz juɓɓudi halfande limugol suɓoji ɗin gayni e talata feññingol yaltuɗi suɓoji waɗuɗi ɗin e asewe yawtunde taskama polngal fedde RHDP laamine nden yarli ɗum ko juhi on ko honɗum woni sabu ngal polngal janal RHDP. C'est pas forcément une surprise en ce sens que le RHDP est le parti au pouvoir donc ɗum juha fota ɓay ko RHDP woni fedde laaminde nden himɓe ɓuri ɓe affaire ɓuri ɓe tutagol wano kada ɓayɓe laamu RHDP no toɗɗino e leydi ndin fof ka lundiɓe go wawali huɓude diwal maɓɓe ngal
wano PDCI on ko diwe nogay e joyi ka suɓo cae RHDP no huttiti cae temeɗɗiɗi e go'oɗen hella ɗen bange hari ko habba ko ngalɗini kon ko fanɗugol keɓal yoga e pelle lundiɗe ɗen wano PPACI hay figo fedde hesere kono Laurent Gbagbo ardiɗo nde on ko lanɗo lollirɗo dawlo Côte d'Ivoire e Afrique fof fedde nde wano oɗo ardi no habbano ka soñi ɓuri ɗum ɗo no haani ka taskoɗe wonde dartorɓe inde mum ɓen kadi waawi ɓanginde doole ɓe heɓi darnde immere nden mi fillito kadi RHDP on ngalɗinalilam. Ils arrivent en deuxième position au niveau des communes remportées. Donc, pour revenir au RHDP, c'est pas forcément une surprise pour moi. Quand on regarde le contexte dans lequel les élections sont passées pour eux, en plus du président Bédié. Mayele si iwi mayde Bédié nden cukko makko on kadi général Wasinan kanko kadi ko lollirɗo dawlo Côte d'Ivoire hari fedde nden hino haani moftude yimɓe ɓen ɓeyda cembe wano ka saare Abidjan ɓe wawi hiwde pakkeji maɓɓe ɗin wano Cocody, Plateau, Port-Boué e Marcory e gon sengo ɗon hiɓe tawa e laamiɓe Abidjan ɓen ɓe wawi hettude saare Yamoussoukro nden kadi laamorde dawroyankore nden hittude e cae bawleɓe ɓen wonde fakkere tarikayankore PDCI RDA si en daari embere keɓal maɓɓe ngal ka bawleɓe ɓen en tawa ɓe wawi dartade ton ko ka cae ñaamo leydi ndin ɓe sattira seeɗa ka RHDP on fooli ton polgal feeñungal de certaines régions du sud où le RHDP est arrivé largement majoritaire. Hikka suɓoji ɗin feƴƴi e ɓuttu e deƴere ɗi serti e suɓoji feƴƴuɗi ɗin tawsi en waway wi'ude ivoirinnaɓe ɓen ƴoytani dawrongol joni. Ouais, en fait, les Ivoiriens, pour moi, ils ont toujours été matures. Mi wi'ay ivoirinnaɓe ɓen ƴoytani suɓo. ella on ko bange dawroyankoɓe ɓen masiboji ɓurɗi ɗuɗude ɗin waɗay ɗiɗin ado suɓogon walla batte suɓogon ko si ɗaɓɓayɓe laamuɓe yeddi yaltuɗi ɗin ɓe nodditi jokkuɓe ɓen yo yaltu walla ka fewndo orgal si ɓe faalama hollude becce mo ɓe folotirta on joytan gongol ko hella maɓɓe ɓuri hikka ɓay en yii ka yoga e ko hoɓe foola on tigi qirriti o faɗi o noddi o weltani foluɗomo on ɗum ɗon ko maande e ɓamtal demukaraku e keɓal hakkil jokkuɓe dawro ɓen si fof gerdi ni miɗo tamƴini masiboji ɗin ɗuɗata. Voilà, si tout le monde se comporte comme ça, je pense qu'il y aura moins de violence. Suɓo hoore waaku leydi ndin no habba e nder duuɓi ɗiɗi ko honɗum ɗi yaltuɗi e ɗi suɓoji diiwe e ca'e tokose battinta e ko saati kon ka suɓo mawnugo si tawi battinay ko honɗum ɗum battinirta. Ces élections-là sont un indicateur de l'ancrage politique de chaque parti. Ɗi suɓoji ɗo no holli ittiri no pelle dawroɗen tutori kono en anday suɓo ca'e e suɓo hoore waaku ko suɓoji sertuɗi fota ɓay ka hoore waaku ko gooto suɓete ɗulle ka diiwe e ca'e ko ɗerol tew yimɓe hertaniɓe nokkeeli toɗɗaaɗi ka hoore waaku ko mirin hoorejo on mooɓata jama on ɓay hiɗen andi pelle dawro Côte d'Ivoire ɗen no mari ɓen yimɓe ɓe mirin awa hoore waaku ngun ko lefol goo kono kala maɓɓe ko dartirte ko neɗɗo daranoytoɗo ɓe on e hitande 2025 wono ka PPACI si tawi ko Laurent Gbagbo yalti ko pellet buy yaltanaymo no o ɓuray toɗɗaɓe fedde nden e ɗi suɓoji togosi ɗo e goya sengo si tawi ko Alassane Ouattara faala kadi daranade ɓe e rogere goo hiɗen andi ittiri darde makko nden ka fedde ton kono si ɓe ɗiɗo anniyike lontingol woɓɓe goo haray ko waylanduru moola landu waɗata e bange laamu e nder leydi Côte d'Ivoire e wawata hiitade ko waɗoyta kon kono ɗi suɓoji ca'e ɗo ko tuugorgal mawgal wonani ɓe. Mais les élections locales c'est quand même un tremplin pour 2025. Modi Abdourahmane Bari mi weltanike o. En jettimo kanko Modi Abdourahmane Bari teskotoɗo dawro ton to Côte d'Ivoire o yewtide koye nultodiraɗo men Abdoul Aziz Diallo to Abidjan.
ko winda e jaydeji. Gabon Actu wi Oligui Nguema no sini tabitinde laamu e hawrodirde ɓiɓɓe Gabon. Non Amadou Barouba caggal o juuɗi e laamu horejo setteri ɗo no altinere nde kengan o yehi fato galle Albert Ondo o sahlundiyan ke ciinuɗo fane dukuniɗo heɓude laamu ngu e ɗiɗo sungoji paltiɗi sungoji duɓɓol ɓin ƴinaɗi. Gabon Actu ana lamdi ko ɓe ɗo ɗiɗo kaldi jayne nde wi'i fay so ɗum ɗon andaka ana laaɓi ko janga e windande nde laamiɗo waɗi to X ɗum wonno to windande Twitter wiide tawi Albert Ondo to galle muɗum ɓe jewti jam laaɓan e naftoragon fa joni ko heɓa hakkunde maɓɓe. Winnande wonde ko kanko ko nunki o du waɗi o holli ɓe jewti jewte ɗin du fande o jewte gadduɗe nafoore hakkunde maɓɓe. Gabon Actu ana wiya tan hunde manninde wonde du woni hono yofegol goto e kasanoɓe goto du gaɗanoɗo e kasu caggande haadi kongi ɗi weltoraka to laamu Ali Bongo teddinde kongi makko nyande joinano e laamu ɗum ɗon wonno ko woni fa joni andinde wiyata en jayne nde Amadou. Rama Diallo jaydeji kewɗi garti e jaɓɓuwol pattamlamwol ngol Oligui Nguema jaɓɓi omo ganduɗa kañum woni imminaɗo fedde leyɗele Afrique wuddu Afrique. Non fayso tawi ndelle nde ɗo fedde hawtude leyɗe Afrique hakkundere dalni Gabon e golle mayre caggal samminere laamu nde kanko ɗono ko nunke kokkaɗo hoore leydi ndi jonin o hawroyi ɗono Archange Touadéra kanko koynaɗo jonin nelede toon caggal nde ɗo samminere laamu o jaɓɓoken on to jayri lahana jayne nde wi Oligui Nguema ana yiiɗi hollude mum e muɗum kaldan o heddi fa joni du wonde e andinde hono jaɓɓu lobbo on ɗon waɗana ko ƴamete joni nako lamdete mbiyeten woni salla on ɗon uddi tan Ali Bongo tawaɗo joni haybede jilla nde ɗo samminere laamu. Rama Diallo mbaylen mbaggu kalen e toɓɓere wonde jehen to Niger hakkunde mabɓe e France. Le Monde wi France wayli kongude mum ton to Niger. Non to Niger France wi no kono muɗum dirata kenga kibaruji keɓama yalla France kam ana woni anya joni yaltinde yoga e kaake konu e kununkoɓe woɓɓe hono hayboɓe hono ɗi golleji jeyne nde wi'i kibaruji kolliti jewte ana jokki ittude gollitiɗi yoga e ndiɗo leydi Sahel saabu haaju ɗin ɗon heewa to Niger to France e kono muɗum weltoraka hande caggal nde ɗo samminere. Le Monde wi'i paari wayli kongi e alhaali o kamɓe nantinnoɓe ɓe ngala anniya yaltinde kono maɓɓe yewtidinde ɓe konunkoɓe ɓe donki jaɓude laamu muɓɓen. Ndu kibaru heɓama e jungo Ali Lamine jagoɗo arano laamu kamɓe konunkoɓe ɓe tawa on humpitino yeeso jahniyankoɓe altinere nde eɓe jokki yewtidinde France e filade jalton kono muɗum. Le Monde wi ɗum ana tilsa so tawi hande ɓe ngala dane maɓɓe kasin haɓude kuliyankako. A jarama no fewi Rama Diallo. Amadou Barouba. ɗum no selli tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka alarba Niger jewte puɗɗima hakkude konunkoɓe leydi ndi e France e ko fati e yaltingol konunkoɓe France e nder ndin leydi ɗum noon ko caggal nde konunkoɓe ardiɓe hande Niger mbaɗi gon erango ɓe noddi yo konunkoɓe France jaltinne konunkoɓe mumen fodde ujunere temedde joyo konunkoɓe France no tawe e nder wertago Niger. Burkina Faso fodde capanɗe joyo e tata no tawa e mabɓe konunkoɓe ko kamɓe mbara to Komburi rewo leydi ndi capanɗe tata konunkoɓe ko barmuɓe e wi timtol ngol chef d'état major o ɓangguini o alhaali waɗi ko ñande 4 lewru ndu gonɗen e sahade konunkoɓe gonno e waɗude golle ko riwtata jihadiste en. Jantore Mawde. Jantore mawde naba en hande to Tchad kalen e haala peeje ɗe rewɓe waɗata gam famɗinde namiyen muƴƴitinde awraji mabɓe hande o hay rewɓe resaɓe no waɗa o alhaali caɗele no tawa e mum hewɓe no keɓa rafiji e oɗo alhaali keɗoɗen jantore nultodiraɗo men Bako Moustapha. Pamɗitinki les debbo walla kuma pamɗitinki al awra debbo ɗum hunde feccide ha lesdi Tchad. Rewɓe feere jaha calade nyawdigu gam gaɗande amma ɓurna maɓɓe nder pattule gaɗata ɗum. En ɗon bolwa be Hawwa mo duɓino gas e jetati pamɗitinnoɗo al awra muɗum.
ana be sedi gida ma khanna hajjen gorko je bangi am do min don no gondi kanko andini am worbe nde min ngari bango min narri ndikka mi famditina les am mi mabba al awra am bato mi andano worbe ngam to min bangri himbe paami na mi pamaro mi andi worbe dum semtende do saro en am e bo esirabe am gerdata ko yam fotima be biya bingel mabbe sey sera yam nde min tinkani sobajo am bowdo wat ko dum o hoti am o yari am ha fattude ha puldebbo feere puldebbo go wi mi hawta lemun be kurumbal be nepnep be ledde de o hokki am do mi dollade haade dollo boddum bawo don mi hoca lekki dollaki man mi lowa nder bokiti nder soru mi borto mi tarsino mi jodo do soru man heba curde man nada e am nden o hokki am leppol feere ni be lekki be nebbam o wi mi lowa nder les am ɓawo al awra Hawwa famɗitinama noy jemmare ɓangal man wa'antamo min aruza min yom aruz yom jemmare bangalam kam dum hoyai mi naunake jamu amma na dunyaru fu sedake mi budurwa e bo mi anda gorko dum seyni saro en mako dum seyni saro en ambo bawo don sobajo am feere wiyam warha mi hokke secret aynugo gorko o waddani am ledde feere o wi mi wasa ngaska mi hubba yite mi lowa ledde man mi jodo do yite man curde man be yite man do kanje tan mi nastugo nder les am al awram godo famditi gorko am yatate fa ha yasi amma to mi wadi dum do sey mi yara kosam duddam ngam yite do les am wulan jamum hore am bo yila mi warta ba guykudo famɗitinki les debbo ɗum ɗon bana wi'a ha lesdi catna walla ɗum haalaji non Manika Se Paluma nyawdowo ko larani nyaw les rewɓe horejo clinique international santé pour tous. Le phénomène de rétrécissement vaginal connaît un développement très intense au Tchad. Famɗitinki al awra roɓe ɗo ɗum ɗuuɗi ha lesdi Tchad ɗo sakko ma ha Njambena. Ɓikkoy roɓe jur anduɓe worɓe diga yasi diga ɓangaka ɓe ɗon gara l'hôpital ha min nyotana ɓe les maɓɓe al awra maɓɓe waɗa bana ɓe anda gorko. To ɓe ɓangama to ɓe hawti ɓe gorko maɓɓe gorko man famata ngam ɗum nawan ɓe nden iyam bo wurtoto. Bawo man debbo man wiyan yowwa duniya fu sedake mi anda gorko nda iyam ma wurtake wala gorko meɗi ɓadago am sei gorko am heɓa o holla gorko mako kanko o anda gorko feere sei gorko man to ɗo man ɗo seynan gorko man. Zara gonɗo lesdi Bindir mo duuɓi 47 hande pamɗitinnoɗo les muɗum. Gorko am min ɗon matotiri be maka man ni mbimon min gaɗa nde gadmi ɗum bo wala ko ɗum nafi koko ngimi sei ko ɗum torriyamma gorko wari ɓadake ma ɗum ɗo sati to yottake luggini ngam wambitake ha ɗum nawa ha ɗum sakle sam ko ɗum iyam ɗum waɗan ko nyawgo ma ɗum nyawnan ko moye waɗi ɗum wala ko ɗum nafata ɗum kam. To al awra debbo famɗitinama wodi ko sanjoto e les mako man na walla wala Hawwa no cidda gay bigi wasi sanjago kam sanjake jurma gorko amma do ƴamayam ɗume waɗi les am ɗon yaaja non alhaali dañgo ma mi dañay nden al awram go bo tum ɗon yoori kanko bo o faami ɗum oɗo ƴama malla woji ko gatmi famɗitinki al awra debbo ɗum wodi batte do ɓiɗɗo debbo man na walla ɗum wala Manika Se Paluma. Les conséquences sont à double effet. Premièrement, famɗitinki les debbo wodi batte ha babe ɗiɗi aranol debbo man foti waɗa cancer to mari duuɓi seɗɗa ɓawo ɗon foti ɗum haɗa debbo man dañugo curɗe ɗe o surniɗo be yitego nyawni les mako alhaali ko ɓulanno e les mako man ɗo ɗum wodi nafu jamu ha dañugol mako be ha jamu al awra mako. Curnol les maɓɓe man ɗo yaha waɗa les maɓɓe man yoora warta wala ko ɓulata e les maɓɓe man to ni man waɗi al awra maɓɓe man go maɓɓo ɗo man ɗo ɗum woodi batte catuɗe dow jamu maɓɓe. Wala ko jawal nafata nde wandu yawi ndu dañi ɓikkoye mbumkon ko neɗɗo liri fuu lirtan jam sey les lira les lirta jam waɗata. Bako Mustapha, Njamena, RFI. Bako Moustapha jarama tedduɓe ko mbaɗeten fo yo won jam yo Allah hokkon ñallude e dow jam sen ñalli yon mbaali mum on jarama.
Oumar Ly gorko sorodo gonɗo to Canada.